cikkanomi aduna o fof ma yimɓe nguur ha maya directrice sohlata hay goto e aduna ko ɗum woni mbimami hannde o noddunani o wiya kam ko mbimami ko dañɗo probléme mawɗo hakkude makko joom galle makko probléme ko gaddanaɗo lembel kanko adama aha a yitta goɗɗo kay haala tan wallahi joni ko noddunoɗo ni yomi wallumo e ceerno saabu ɗo woni ɗo ko tampuɗo ɗin kam mi naggi ini est ce que adama no waɗanomani fof mais ko nafata ko aduna rutto hannde kadi wima e waɗa ɗum dañ caɗele yasina haalat tan a haalat tan miɗen nde o haala noddunoma joni kay ɗum dañɗo probléme joom galam ko addi lembe holko woni ha joom galle adde lembe eyi kanko hannde aduna hawni joni noon so Allah jaaɓi komi dariɗo o wallude mbala mbala ko problème i ko waɗatami walludemi ko woni ko waɗanno ko waɗi ɓaade ko koman haqqille nde mi caggirtuma haqqille makko tan mi wallamo saabu komi debbo minen kadi oɗo probléme ne wawi heddemi taw kanko tan wawi jabtudemi yasinno adama waɗanomani fof darɗa hani ɓeeɗa walla mi ala probléme ko aduna ko teyade makko tagimo dañde tagimo waɗede lembe dañde ñaarede nde waɗi ko noon mi wallamo tan saabu hakkude debbo e debbo dal saabu min mbiɗa wawi dañde kono oɗo probléme min wawi wadde wallahi mi wallamo so Allah jaaɓi an noon mbiɗen ka kewɗo probléme yaay léegi dimbali lay def an tel gasi baba ɗanima guila naan baba ɗanima o leliyima ka ɗanni kanko so jooɗima e tel tan o fuɗɗoto mawɗo jara kanko kam so juuɗi gueƴe noon ɗano mo lele nenani ɗano tan anda yeɓani hay tan kilo lelede ne ijo mbeɗa oɗone jeema balaji no télé aji wulo o yeɓa mbeɗa woni kulle juulo juuɗ ko rewɓe ko ñawaɗen jam onon hirare ɗon mbiro ñifitelo lile ha yimɓe bablini bawa ko mbaɗen gattogal kam kanko so juuɗi gueƴe tan hankadi joni ko 11 heures ɗi hankadi nano hiirede kay pour mummiɗa joni jamma kam mbiɗa ɗum gallam mbiɗa fayi gallam gere ayno way siwli jiiɗani garɗa ɗo ñandaɗa ɗo pour was ɗimno yomi rewɗa ene salmina ɗum woni dewgal kesal kaaɗi kes ay lembel waye neɗɗo de son gandon koyne mais lembel no moƴƴi o ma aɗa maaji an kam wona adama woni ɗum nan gal owde gal nera ko bonno kirangel an noon ay pat o ko kalta ko adama rokkatama wonde julde yiiɗa joni o banane woni kañum ala nan ɗo hen i joni noon kanko kam holko woni dow mum kanko no artani e ƴewdi min debbo mo ganduɗa hay goto yiitade mo war ene deƴatto mo war mbaɗa waɗa deɗo fan deƴtan woro ko wano surprise ono woro wano adama ni de mbaɗa wayatano adama ni nene adama ala wa sese mbaɗa andi galle bana en mimi irtade mo ɗo bana comme jahow toon aɗa andi joni addanemo ha ɗo sonno waɗen ɗon mami addumo ha ɗo o egguiɗo woro eggi o eggi ala ni joni komi londuma appartement mais to wonno ɗo egguiɗo an kam ko ɗum waɗi ko cuuɗiɗa debbo ma awde suuɗade mbimi Oumar tino woto wano no oɗo ni aɗa andi kam aɗa andi jeewoma no way noon adama woto wano adama ni wa feere kanko no anda ɗo henno yiya min jeemo emin gandunomo ni kono kam emin jiiɗi kam kay kono woro wano ne wonno kadi ñawnewrama nene aɗa mbahda bana lamɗa e arande bana cuurel nehguel ko moƴƴode wonno nde tawno ɗone galle nene ese ko moƴƴi de wano de adama eyyi wotere gaddama kam bana non mami addade mum so Allah jaaɓi moƴƴi kono yiidemo kam hen kono yiidemo ne satti i ko sattiri ko saɗata hen ko saɗata yiidemo ko fo tuba hen hande somi yeehi nen eyi mbaɗa wattima Touba wona haala Touba tuba kam so yeeyi aɗoma hen
on ma haadara yi ɓaleeje Adama tubagal Adama mo juutata tubaga ɓaleeje enen kono cinno woto waano hiiri gilo segde waani wondi ko an wondi ko hiirini neɗɗo yaha o neɗɗo naara galle on kan liloyɗa sa fini gattagal ala pour oppo o ummu seɗen lelo nen so baba fini salmini on bodde baba ni wallahi umato ay de jaw na wiyano wasara no yemu ka waɗano ni wadde tago ɗo may wondi ko lertani ɗum ay no yende nde wadde hen ɓoodi gram bono waande fof mbima hande ka botan iya façon lelede i nena i allah de no wawi kam bana kam wasa wade no adama ni ɓe nandata wona taw kam ne yiɗi yimɓe kam adama kay goppanam a wertino mi lesam merci en femi fof wadde en ji subaka lewi yuɓɓen ɗumgol fof ko bay aleykum salam sohna Yacine nam bisimilla bisimilla no mbaɗon tampere jam woni e moon jam woni galle mawɗum alhamdulillah tabarikalla bisimilla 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 alhamdulillah ceerno noon hannde ko jam tan adduna kon ɗo Allah ɓeydu jam mi harno addude ɗo oɗo sehilam o ko sehilam no feewi minen goni toon min liggoto to kanko woni toon directrice o mi yinno noon mbaɗana duwawuji e ñagonde Allah dal kala ɗo ko pawɗama fof noon omo dari pour yoɓɓe mbeɗa goolima noon ɗum taki gaddu mom min ko Adama wiyete Adama eyi ceerno oɗo ko sehilam no feewi bon kay mi addunomo ɗo hannde noon pour yon jiidir bisimilla saabu aɗen ko jottidirɗen ko mi meeɗa adduɗo hay goto oɗo noon ko sehilam mbiɗa hoolimo saabu minen gondi ɗomin liggoto to kanko woni toon directrice ndeysan mbeɗa yiɗi noon mbaɗanamo ñagude Allahji kadi ko pawɗama fof ma o yooɓe so Allah jaɓi inchallah inchallah inde nde ko Adama yettode Ba ba pullo Ah. to yi to jeyɗa e guure men min jeeyami ko wastade bisimilla bisimilla e hono no Yacine haaldi ni kanko woni secrétaire am sabu ko min halfima to min liggoto to wallahi e hono no haaldi ni noon wona probléme dañal addimi ɗo par ce que on banggue kam mboɗo yetta hen Allah wona kadi banggue cellal ko probléme hakkudam tan e joom gallam eyyi saabu yimɓeɓe naati hakkude amen hankkadi ha o yi o resani kam nawliraɗo hay ɗum ne ko min ɗanan liggontonomi ko on resi ɗum ɗon noon ne muusimi ha yeeso Allah kala no mbawɗa wallirdemi hen kala ko namdiɗami mboɗo wawi tottudema ni ko ɓuri ɗum eyyi mi nani haala ma eyyi ɗum kam min kollu Allah kadi ne oɗo sohna Yacine kala mo addi ɗo jeeya koye am saabu o holli ɗo teddugal muɗum kadi ko musidɗo ha ɗon wawi haadde hay sa addani ɗo hay mbur taade kay koye makko garduɗa ɗo kala ko jiɗɗa heɓat ɗum ɗo hen so Allah jaaɓi ma en kollu Allah ma en mbaɗ hen duwawu kala fodde fonde waɗede hen ni so Allah jaaɓi min kollu rawhanuji min mbirtu kadi so Allah jaaɓi kala ko Allah hokki en lugri en e mbawka so Allah jaaɓi min mbaɗ hen ma en kollu Allah inchallah e kanko musidɗo no wiyete inde makko kanko wiyete ko Oumar Ba Oumar Ba Ba e moƴƴi ma en kollu Allah so Allah jaaɓi ma en kollu Allah so Allah jaaɓi inchallah ɗum noon Yacine joni noon no mbatten joni en jaha tan ɓaade kan fodde yaalodira ko wawi noon de probléme somin jendini so haalni kam après e kalna kam fof tan koye joma saabu kam woni ko suko moƴƴo so haalal wallahi tinniɗo e ko waɗata ko eyyi jaggodire de eyyi jaggodire tinnodiron inchallah mboɗo hoolima noon ceerno jaggodire manda kam anani
ɗano hande ko systéme nanen basalede wonɓe dimnamladen no sere haade mbiyaani ko jam jambol dimnamladen ko an joni mbiyata ko an lotti adama e woni justice ko taki mbiɗano jiiɗa mi hattima mon ɗo no feewi mi yiyatama ɗo mi est ce que awa namdade ɗuma kala ko mbawme ɗum sinno mi yiyanomo mi namdomo ɗum ɗon kono mi yiyanimi ɗum ko an jiimi e to wulle dow hooram sa yiɗi yiidemo faɗamo e service he ma yimo anani yasi est ce que mi fotanimo ɗum ɗon namdade mbi namdomo par ce que mi haalande mbiɗaɗo wulle dow namdomo so ari a jarama yeeso welani ha welani il a parfaitement raison haali gonga directrice arata no wela ɗum arata allo allo sohna Adam bisimilla ma en ƴeewi affaire nde de kono Mamoud inchallahu Mamoud so Allah jaɓi Mamoud affaire nde ko caɗele aduna tan andi joni yimɓeɓe ɓe gona fewɓe no feewi kono so Allah jaɓi mi yii ɗum mi yii gueɗe ɗe fof mi yii gueɗe ɗe fof affaire musidɗo o so Allah jaɓi sadak poɗɗo waɗede hen o so waɗama min o artat place makko de min de ceerno min kam haala ka fufte hewde woni probléme am hannde kam ko yomi heɓtugol kam sabu sa yi ɗum ɗo fof wayini yimɓe ɓe tan naati hakkude amen kono kanko kala ko kalnami ko ɗum o waɗata aɗa andi noon yimɓe hannde ɓe moƴƴani ko bonnude tan ɓe mbawi mi yii ɗum ɗum noon ni probléme sadah walla ko joɓatmami so Allah jaɓi ɗum ɗon jogorani wonniɗen sabu mboɗo jogii ɗum anani jimmi tan ko ya wonnam hani heɓtogol ko ɗum tan woni essentiel inchallahu so Allah jaɓi kanko gorko wona añdemo omo yiɗi ɓernde nde ko an tan woni hen kono haalaji yimɓe ɗi ene keewi ko haalaji yimɓe ɗi tan nawtamo kono so Allah jaɓi sadak mo mbiyanmami ɗo joni o so a waɗi ɗum so Allah jaɓi ene haasi sen ñaguima Allah Allah hokken ko jiɗɗen ko eyi ɗum noon sa yeehi min gadduɗomo ɗo o ko musidɗam ko sehidam oɗo andi no fewi kadi wonɗo min dewdi kanko wonɗo min dewdi ha no feewi on noon so addi ɗo henna ɗo jooɗimi ɗo neɗɗo alay saago mi wawa wi ɗum hay hunde kono sen dañi ko coɗɗen coggu sondilaji ɗi e goro ko eyyi ɗum tan sa addi ɗum so Allah jaɓi eyyi sen liggima ha Allah waɗi jaam ɗum ko mbawɗa foof ko an andi ko heeƴe doole ma ala ceerno mi yiɗira hono noon sinno ko sagam mbiya kam ko ɗum ɗo poɗɗa yobdemi kalnami prix o dal par ce que min mboɗo wawi yobdemo ni ko ɓuuri kala ko mbiɗa mboɗo wawi yobdemo ko ɓuuri ɗum wallahi eyyi te mboɗo andi aɗa ƴeewi sababu gadduɗomi ɗo par ce que kanko ne ko secrétaire am mais vraiment omo moƴƴi no feewi kanko hollimi ɗo wawno dejjude ɗe jahdumi e hooram nde ko gonga a haali gonga eyyi ene woodi kono sababu gadduɗomo ɗo o mi wawa wiidema haydara ya waɗ ɗum hay sadak o somi wima ya waɗ ɗum ko aɗa andi rawhanuji saɗa liggoto e muɗum ma jaltina wone sadakuji mbaɗa woni sadakeji ɓe cafto ko perkal ɓe mbaɗan ko sondilaji ɓe mbaɗan ko goro won hen mbiya codɗo sukara cakko walla kosam kono an sababu gadduɗomo ɗo mi wawa wiidema haydara e mbaɗen no mbiɗa ni tan no mbimami ni mbaɗen noon tan gadda coggu goro ko e coggu sondilaji ɗi so allahu jaɓi ñagude Allah so jari hay goto wawa yebde ɗum kadi saaha haɗani goto a wona goɗɗo ɗo mbaɗen no mbimami ni tan inchallah eyyi mi nani ko kalɗa ko kono noon ɗo joni kam min ces jours ci mi ala temps j'ai pas le temps par ce que won financement ponno arde dal ummo to Hollande eɓe ponno addude ɗum to société to te il faut min foti signinde papier ji ɗi joni noon aɗa andi kadi min woni directrice o
kono noon ɗum foye waade noon joni joni kam somi yeehi par ce que yasin won papier ji ɗi waddune noon